woniri partiji mon kadi. E on yaafoto de, mi addani on o nouvelle ɗo, ko tawata en fof meɗen yani wattangol yila e makko, annden ko waɗeten kon. E CNRD addi mbuuɗi, CNRD addi nouvelle monnaie. Ɗi nouvelle monnaie ɗo noon, ɗi min wolanno en fii muɗum, ɓe change ɗi jooni. Donc, wattane yila moƴƴa moƴƴa. Onon marnooɓe mbuuɗi ka banque, yahe yaltino mbuuɗi moɗon ni. Yehe yaltino mbuuɗi moɗon ni, ko ɗum ɓuri on moƴƴande. Donc, si on jooɗike ɗo haa mélange nangi on ɗo, on hettoyta mbuuɗi moɗon ni few. Puisque noon ɓe anndi mbuuɗi jooni wayri arde, jooni hay so on yahani mbuuɗi moɗon ni ka banque, wallinooɓe ton milliard, ma wallinooɓe milliard 2, ma wallinooɓe 500 millions, si yehi to heltingol ɗi kara on hettirta mbuuɗi moɗon ni. Donc, réclame jawle moɗon ni ka banque centrale. Yehe réclame bo jawle moɗon ni ka banque centrale. Parce que si innama banque centrale ko suudu mbuuɗi njaniru ndun no nder la Guinée, ko ɗon ɗiya cuuɗi fof humi e mayru. Donc, yehe retire ɗo, CNRD alani ni mbuuɗi. CNRD on yiɓe addi ɗe dolle mbuuɗi ɗiɗi ɓe addi ɗo. Ɗi dolle mbuuɗi ɗo on fof moɗon on suti mbuuɗi ɗin en image, sika image ɗo. Donc, encore une fois, mi avertisa ɗo jama on. Yehe yaltino mbuuɗi moɗon ka banque centrale. Yehe yaltino jawle moɗon ni ka banque centrale. Si ɗon mari kadi mbuuɗi, yehe soodo ñaameteeji naaɗon ka cuuɗi moɗon maron. Ko billazi nafsi biyadi. Gere wonɗo arde wadde ka leydi meɗen o. Ko Allah wala noon tun anndi ko honde o haɗata. Si ɓe yeeyi on ɗo ni maron 350, 400, soode, wata on esutu. Parce que si na ɗum aroya ha inno yo jaka si mi annduno mi soodeno. Parce que ça va trouver que le trop tard a fait jouer son rôle. Mi yeeto no moƴƴa faama. CNRD ɓe fuɗɗike jiiɓude leydi ni. CNRD ko ɓe lanni hannde kadi desude ɓe waɗay ko ɓe faala ko ngaleeri. Puisque noon kamɓe na giggol ɓe ɗaɓɓi, kamɓe koye jama on huluɓe, awa jooɗoɗen ɗo fanke no ɓe waɗay kala ko ɓe faala ka leydi meɗen. Ɓe change ɗiɗo mbuuɗi, ɓe waɗa ɗiɗo mbuuɗi, ɓe waɗa programme ɗi kala ko ɓe faala. Immoɗen daroɗen dartoɗen. Immoɗen daroɗen dartoɗen. Sen fop sen jooɗike ɗo en fanki, ko billahi en yiyay ko ɓe waɗata kon. Mamadi Doumbouya yaaduɓe maɓɓe ɓen fof ɓe ko ɓe won ɗon yiide ɗo. Ɗi mbuuɗi ɗi ɓe addi ɗo. Wata on jaɓu few jooɗaade haa ɗi ɗo naade ka banque centrale, ko tawata ko ɗi ɗo ɓe yoɓitirta ñamaale mono. Si ɗi ɗo no ronki feƴƴude. Si ɗi ɗo ronki feƴƴude, ko honno gerri ton? Immoɗen daroɗen dartoɗen. Sen daraaki dartiɗen ɗo, ɓe conseiller ɓe Mamadi, ɓe yaaduɓe maɓɓe, MATD, ko ɓe woni dirige hannde yo Mamadi waɗu ɗum ɗo. O yi Monsieur Bawro, o inni o kanko, waɗaɓe ɓen exclu, ɓen alaa konngol wowlugol fii o référendum ɗo. Immoɗen daroɗen dartoɗen. Waten jooɗo, waten welsilo. Immoɗen waɗen ko duwa kon ka leydi meɗen. Ko billahi sen immaaki dariɗen, datitiɗen. Ko billahi haray ko eɗen nganndi. Immoɗen waɗen ko duwa kon ka leydi meɗen. Waten jooɗo, waten ƴeñƴo. Waten jooɗo, waten ƴeñƴo. Immoɗen waɗen ko duwa kon ka leydi meɗen. En fop meɗen en anndi ɓeɗo ko homɓe ni. Ɓeɗo si ko moƴƴannoɓe la Guinée hano jooni en anndi. Leydi ndin ko enen jeyi ndi. Immoɗen waɗen ko duwa kon. Ɓe addi ɗo buuɗi. Ɗi buuɗi ɗi ɓe addi ɗo ko ɗiɗo ɓe faala yoɓitirde jama. Ɗo ɗon kala marɗo 1 million ɓe taxe mo 300 000, 400 000, on tigi no perde muɗum. Alors que non, pour votre information, mi avertisa ɗo moƴƴa, puisque non mi aray ɗo mi wola avant que hunde wadde, sikko sama kala men jokki, jooɗoɗe ɗo ndaron. Si on jooɗike ɗo, on voti ɗo, ko wuyi o constitution mon o votude ɗo, ko wuyi men jaɓi tampere wonde nen arde. Men jaɓi way an Mamadi ka addoyɗa moy, ko rewnoyɗa men o, men rewoya ɗo. Hay ko hoore yiite rewnoɗa men, men rewoya ɗo, men yawtoya. Donc, ko ɗum non habbi en. Si tawi non en jooɗike, en fanki, en ayni ɗum non, annden tana habbiɗo en, annden problème habbiɗo en. Waten jooɗo, waten jooɗo, waten welsino. Immoɗen en fop meɗen boykoten ɗum ɗo, immoɗen daroɗen. Sen daraki o sa'i ɗo, ko o sa'i ɗo marɗen. Parce que nini coopération internationale fof nini no bloqué. Nini fus e muɗum ɓe ala wadde. Fus nini ɓe ala wadde. Coopération internationale fof nini no bloqué. Donc, immoɗen réclame o sa'i ɗo, yo ɓe immo, ɓe waɗa départ maɓɓe, ɓe haɓana ko ɓe yaari o. Kono sen jooɗike ɗo en fanki, ko billahi haray ko enen anndi. Haray ko enen anndi de, réclame ko waawɗen kon o sa'i ɗo. En fof meɗen en anndi Mamadi Doumbouya ɗo, ko moƴƴannooɗo en, hanno jooni en anndino ɗum no. Ndaare ebbi capitaine Ibrahim Traoré. Est-ce que on hiide toon cuuɗi ko réclamete Ibrahim Traoré no darni? On alaa hiide. Ɗum est-ce que kanko litte makko on, kanko ko fiiwata e terrorisme ɓe bonnu ka maɓɓe? Kanko ɗum non litte makko on. Na fii darnugol cuuɗi, wona fii waɗugol piiji gon ɗon. Kanko litte makko on ko ɗum, ko fii yo population makko woni e sécurité. Ndaare ko on kon feƴƴude ka leydi meɗen Jamala Guinée. Awa ɗin mbuuɗi wondi, ɓe woni addiɗo ɗo, sen jooɗike ɗon, en yiyay ko watta ko. Prépare o de, gere wonɗo arde ɗo, gere wonɗo arde ɗo, o lannata, parce que CNRD ko eɓɓi ko marsata. Ko ɓe eɓɓi ko marsata, gere wonɗo arde ɗo, gere won, kamɓe ko wuleede ɓe ɗaɓɓi. Kamɓe ko wuleede ɓe ɗaɓɓi. Jooɗoɗen ɗo, en fof meɗen sutoɗen ko ɓe waɗata kon ɗo, haa ɓe lanna irde peɗa, inno e no hannde kadi en waɗoye ko laawoyoy, ko hara laawoyke. Na ɗum no woni solution, ko en immo kisan kisan. Soode ñaameteeji mo, si innaama on yaltu, yalte. Si innaama awa yo heƴe ko cuuɗi, awa o mo e heƴe ka cuuɗi. Si innaama yaltu jama on hara no pareesi. Jooni si innaama heƴe ka cuuɗi mooɗon, heƴe ka cuuɗi mooɗon, wonon ton tranquille, soto ɗon ko waɗata ko. Parce que so on yaltaali yaa ɗon votoyde ɗum ɗo, ɓe validata ɗum ɗo. Puisque noon kamɓe ɓe hooli hoore maɓɓe, ɓe waawi feƴƴude, ko ɗum waɗi kamɓe kala ko ɓe rewni, hara enen rewa ngol laawol on. Kala ko ɓe rewni, enen e rewa ngol laawol on. Ɗoole noon, pour votre information, mi avertisse ɗo moƴƴa, wata en jaɓu fes ɗi scandale ɗo, wata en propagande ɗo, wata en tiiro ɗo e maɓɓe, wata en jooɗo ɗo aynite no. Sen ayniti ɗum ɗo, en yiyay conséquence muɗum on. Seeku Tuure ko ni arire wacci Simandu, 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 Simandu. Parce que noon kanko Mamadi Doumbouya o ari o tawi projet ji buy waɗama ɗo, jawle la Guinée buyno ɗo, tawi engagement fii waɗugol ɗi leydi meɗen ɗi, darna leydi meɗen ɗi. Ɗe suti kamɓe ko ɓe on ko waɗde. Donc, sen andi marsata ɓay hiɗen andi ɓeeɗo na marsinay ɓe ni. Donc, sen andi kisan, en andi en fala changement leydi meɗen ɗin, wata en votanoy ɓeeɗo. Wata en votanoy ɓe fes. Yalten e ɗi scandale ji ɗo, yalten e ɗi propagande naafigiyagal ɗo. Mamadi Doumbouya e CNRD maɓɓe, o yi hay waɗanay ɓe ɓen communication, ɓe wawata yewtereji ko ɓe wowlu, ɓe inna CNRD ko signifie ko 5 septembre ko ɓe waɗi kon coup d'État on. Piiji samakalaji, yimɓe ɓe janngano hikki tu yeeso. Kono e piiji ni. Immoɗen, daroɗen, dartoɗen. Immoɗen, daroɗen, dartoɗen. Si en jooɗike ɗo, en sutike CNRD, CNRD lanni irde peɗa. CNRD ɓe lanni irde peɗa. Si en jooɗike ɗo, ko billahi ɓe waɗay ko ɓe faala kon ka leydi meɗen, sans problème. En fof meɗen yiɗen anndi, ɓeeɗo na yimɓe moƴƴanɓe leydi meɗen ndin. Ndaare piiji kon feƴƴude ka leydi meɗen. En fof meɗen yalten, daroɗen, dartoɗen.